weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to mbaña to feeralla to dabbe to dabbana to jawaldi to mbahe to ñaabina to gurela cooga to hijaja to tampidaro to atena to burguduna to lewe ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba so to beelila gawdi wuuro nayyi ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou ha to galle ko on takkusan juula ha to galle imama abou ndongo to garlole ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle shérifa baboy to cankona habruji men ɗemgal pulara to leydi mauritanie birana dawul abeydi o holliri tigui wonde kay kanko de o jagorani kay tawtoriyede ngalɗon kaldigal woni dialogue national mo laamu ngu noddi kono o haɗani hay goto kay e aliji makko jiɗɗo tawtoriyede kay jiɗɗo yaade kala yo yaha kanko noon o tawtortake ngalɗon kaldigal to leydi sénégal ma en jaaha to jurbel noon ko yummiraɗo goto mo duuɓi 49 pellinoɗo kay wadde ngelɗo kawguel tawi ko baccalauréat o waddi kadi e ɓi ko debbo baɗannoɗo kawguel ngel kamɓe ɗiɗo kala noon Allah rokkiɓe kawguel baccalauréat hitande hikka de hono no holliri kay jagorgal kalfinagal ko fate jangde towde to leydi Mali jagorgal kalfinagal ko fate cellal aade e nder jonde jagorde sakkitinde joɗade o holliri tigui wonde nder ndeɗo yontere kay rafi biteɗo denga teskama tigui ɗum yatiri ɓawo no fewi e nder leydi hen kedde afrique jabbodden ko Alassane Oumar Bocam habruji men jolam jaɓeri jahaten ko ha to leydi Iran to leydi Russie to leydi Palestine ha to dowlaji tentuɗi Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni pren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri hettiyankoɓe jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando bindi laaɓaɗo leɗɗe wittiyanke kadi tawɗo gandal nder galle bammo ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol rafiji rewɓe ko wayno kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e wonduɓe gorko seydani kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrana ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ɓekkoji ɓalli ɓutoji e ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrana ɓen fiɗaɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko miiɗi moosa fannu goɗɗo ne wiyete ko yedde ƴeewa ƴetta ɗum joni musibite ɗum certa hen ha laaɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko omo yiiti leɗɗe ko fate estomac no fotirno foof balɗe tati traitement ma certa hen ha laaɓa mbatta ñamde mbatta yarde kala ko jiɗɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo e nder wittoji makko e safruji makko mo jogui leɗɗe ko fate prostate hay sinno ala ko hedino sowona prostate ma kayne foti opérede so tawi on jokkodiri joni certa hen ha laaɓa ha docteur ɓe ma namdoma hol safara mo ƴettuɗa gorko mo melga wuuro jinneji ewɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone ko numéro WhatsApp mbatta ko 00336 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott lamorgo Guendi Mauritanie tawe ɗon ɓiyi ko sa yiiɗi jokkodirde e mum mbatta ko 46 94 21 91
to legal ne wiye Samia waddani commissariat mo Darou Bel ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mon téléphone ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala en tawe ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiɗi jokkodirde e gorko mo leeraɓe mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro ayi tan ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde endam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone e dewo jeegom lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko mingi men sehil men Saydou Abouba koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie noon teskama yoga e leyɗele julɓe kay ko jamma hanki o mawnini tigui jamma harana mumena haran noon lewru hara non ko tigi ko lewru arwanire woni tigi darde hitande tay ko hitande hesere julbe hitande ujunere temedde nayi capanɗe nayi e jeeɗiɗi caggal fergol nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam koye ndina mbadi noon ceerno men khalifa diine hono ceerno Amadou Tijani Alpha Mama Siley Ba to kay haydi omo duwono dendagal ummal islam kala dendagal ummal islam to mbawi wonde kala nder leyɗele men ha diaspora kala mo wiɗu men hitande jaam hitande hesere hitande kadi
hitande hese hitande jam hitande malal e hitande bamtare omo ero kadi dendagal julbe kala nde ɓeydo tigi tinnade e te nangitade ha tiiɗe ɗe ɓeydo tigi nangade ha tiiɗe e diine meɗen diine islam o saabu kay en gala ko ɓuuri diine o mo wiya kadi nde yimɓeɓe kadi nde tinnoto no feewi kay ɓeydo tigi nangude publié mumen calo tigi homtede e kala saaha omo duwono kadi dendagal ɓesguji men kala woni diaspora tawte ɗanniyankoɓe men tawateɓe e nder ladde mbawi wonde kala omo wiya tan omo wiya on tan nde Allah aynata nde Allah renata on nde Allah surata on nde Allah newnan toon kadi kayitaji newnan on kadi golle ha no hannirta ni nde Allah rokkata laamuji di gonnon to laamuji ɗi nde Allah rokkata ɗumen kay ko kilni ko wona hoɓɓe allahumma amina habruji men demgal pulara to leydi Mauritanie puddaden idduma ko suka debbo kay mo jinnaɓo ma kollino yesso police ji wonde kay ko majjiɗoɓe ko biftaɗo ko donkaɗo yite woni ko wiyete porté disparu nden noon police umminima hen jiilaw mum tawi ko jiilaw kay mawkana fewi ɓoyani ɗum tigui nden ɓe jiiti oɗon suka debbo ɓe tawi tigui ko kanko ɓe tawi tigui komo wondi e sehila makko debbo biyeteɗo ta ko ɓe tawi noon ko nokku ɓe tawi ko nokku biyeteɗo ribat el bahra ɓe tawi kadi wonde suka debbo bifta ko kañum e hoore mum kay kañum kay wela ummade galle bamum ummade kay galle men yeehi tawtoyde musi sehila mum o tawi kadi koye welede mum wona omo bifta wona tigui haydara police o nana erima famille aji ɗi kay nde tinnoto e kala saaha nde mbawata reglude caɗele kay gonde hakkude mum e ɓesguji men famille aji kay ko adi kay ko ɓen sukaɓe ɓen jalta galleji ha kay ko laamu ngu ha keeɓe famille aji ɗi ne kollira laamu wonde ɓen ko biftaɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande ɗiɗi e ñande tati lewru juillet 2025 nde gonɗen du batu tawi ko batu battogu capanɗe joyyi e gool capanɗe joyyi e goɓiwol lawol woni 51e édition lawol tawi ko conseil exécutif des forum leyɗe kay yeeyoɓe gaz caggal leydi ɓe joɗinoma ngun batu noon jooɗi koto Doha kañum woni lamorgo leydi Qatar leydi Mauritanie noon hitande hikka nde caggal kayde yantoyno caggal kayde ƴewguno batu moma gadano ha heewi tawi ko gaz naturel yeeyude kay caggal leydi ɓe mbawi tigui jeeyede nde ɗon fedde tawi ko fedde kay mbawi jeeyede nde ɗon fedde tawi ko leyɗele joguiɓe gaz wawde kadi tawtorede nguɗon batu e nder discours noon udditgol oɗo sommet batto capanɗe joyyi e goɓiwol lawol e nder discours he noon hono kolal kuuɓal fedde nde biteɗo Mohamed Hamela o waɗi félicitation leydi Mauritanie e leydi Sénégal kala wawde kay tawtoriyede e tabal manggal ngal ɓe mbawi wadde kay haɓe mbawi marde gaz e tawtoyede wawde kay jeeyede e ndeɗo fedde tawi kadi ko fedde marde gaz kay jeeyoɓe gaz caggal leydi woni fedde witede GNL batu ngu noon rendini ko représentant ji fodde sappo e ɗiɗi leydi représentant ji sappo e ɗiɗi leydi jeeyaɓe kay e fedde nde tawi kadi koye ɓen wiyeteɓe les membres permanent e tawtorede leyɗele joyyi kay tawi ko joguiɓe gaz ɓen noon mbiyete tigui ko les observateurs e nder ɗen leyɗele joyyi les observateurs ene tawe hen leydi Mauritanie e leydi Sénégal jeeya koye nder ɗe ɗon leyɗe wonno mujibu batu ngu noon ko ɓeydugol kay jokkodir yidde kay ɓeydude jokkodiral e pamodiral hakkude mabɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele renduɓe ndeɗon fedde tawi ko joguiɓe gaz en yeyoɓe gaz e nder windere he tawi kadi ina wondi e juɓudi pewdi no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o rokkino yamirore ko noon kadi hono hoore jagorde makko Mokhtar Wul Ndiaye kañumne sifino kayit woni note circulaire faade kay yidde hollide kay faade dendagal yimɓe gouvernement o kala andindeɓe kala e mabɓe kala kebɗo kay ko wiyete foftere woni vacances muɗum hitande hikka nde kala e mabɓe kay yimɓe gouvernement kebɗo vacances mum kala woni foftere mum yaltata leydi ndi koye nder leydi he ko hen tigui woni ko waɗata vacances uji mum ala kay ƴettude laana mum diwa kana faya France walla Amérique walla tigui leyɗele bawɗe wonde kala koye nder leydi he ɓe mbaɗata ɗiɗon vacances uji ha timma ɗum noon kala kay jagorgal kadi kala jagorgal kadi yo habru kay golludiɓe mum kala directeur uji ha chef de service aji kala e de chef uji ardiɓe département ji ɗi kala oɗon habaru koye ndin mbaɗi noon jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade woni ministre de la santé o joddima batu ñande aljuma ɓennuɗo e ɓen tawi kadi ko witeɓe directeur uji tawi witeɓe cabinet makko o joddima e mabɓe kay gam fammindeɓe hol kay ko woni miijo hoorejo leydi ndi e goɗo kayit kadi ciifade tawi ko hoore jagode siifi ɗum ko fati kay holko woni mujibo yidde kay kala fonctionnaire nde waɗata tigui vacances uji mum ha timma e nder leydi
leydi hen o erimama kamɓe ne denɓe chef yimɓe cabinet makko ɓe kamɓe kala kadi nde ɓe jañata on kabaruji faade dendagal ɓen directeur uji service aji kala holliri noon yidde laamu ngu kay ko ɓeydude ko wiyete tourisme national e ko wiyete tigui stimuler la consommation locale et renforcer les économies régionales ko ɗum woni fandare leydi ndi hoorejo leydi ndi o erima kadi kala directeur e kala responsable nde famminta kay ɓe ardiɓe ko woni tigui miijo hoorejo leydi ndi en tigui ne mbawa tigui hormade goɗon miijo kay nde ɗo feere ƴettade hano hannirta ni ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen Birane Da Abedi ko mawɗo catal bitegal ira ko sarɗiyanke kay nder suudu sarɗiyeji ndi leydi Mauritanie ko neɗɗo dawrugol kadi koye mawɓe poids lourd tigui woy ko poids lourd kay o dulle ko lundiyankoɓe leydi ndi o jeeya kanko Birane Da Abedi noon o holliri kay e nder point de presse makko mo waɗi ko ɓooyani wonde kay o holliri wonde kay o wona kay contre dialogue woni tigui o salaki ko fate kaldigal woni dialogue national mo laamu ngu kay eri o salaki ko fate dialogue kay kono de o holliri kanko de o yahata tawtorede oɗon dialogue o tawtortaki ɗum o holliri noon kadi hay goto noon ɓen wiyeteɓe ko aliyeji makko hay goto o wiyata hoto ya tawtorede oɗon dialogue kono de kanko kam o ɓosani ni o yahata tawtorede o wi noon kay wi noon haɗatamo yaade kaldigal ngal kay ko o yiyani kala o yiyani kay hen hay o yiyani hen kay ko fati tigui hay garantie goto kay mo laamu ngu holliri ko fati ngal ɗon kaldigal wonde ko kaldigal nunɗugal o limti hen noon hoorejo leydi ndi o limti hen Moukhtar Wul Ndiaye hoorejo jagorɗe kono noon kadi o limti hen Sidi Mohamed Wul Maham e coordinateur dialogue o hono Moussa Fall ɓeɗo kala o limti ɗumen e nder haalande makko o wi noon wonde kay condition gonaɗo joni o condition jonaɗo joni o kam ene holli tigui ene haɗa kay yimɓe miijade kay goɗgol woni gonɗugol oɗon dialogue tawi kadi ko dialogue national mo laamu ngu noddi e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen région de Brakna hono no mbiruɗen e kabaruji men ñalawma hanki o ne ɗaminino kay ma heɓtoɓoji ne wawi fodde foof teskama noon aseeɗa hanki o ɓe mbawi kay heɓde kay ƴiwonde tawi ko ƴiwonde yadude e hendu mawdu no feewi ɗum saabima noon wuuro wiyetego Kessali tawatego e nder commune mo Chakar e nder mo qaddade Aleg région de Brakna hollirama noon toɓo ngo bonni toon ko heewi no feewi fodde kay kene ɓuura galleji sappo kay boni toon leɗɗe caami toon leɗkuji kewɗi cen jani toon e leydi ko noon kadi jawdi hewdi tawi ko guila e kunori ha e kay e ndiwori kala mbawi tigui tilfade hen délégation timmuɗo noon ummima to Aleg wawi kay yaade toon ha yettade tawa kadi koye tawtorede maire commune o ɓe mbawi tigui yettade o nokku kay wadde ɓeto mabɓe kay bonande ne no fotiri teskama tan noon kam Allah e wonde moƴƴo hay goto wasani hen fittade muɗum ha joni habaruji men demgal Pulaar sen nummima toon to Brakna koto leydi Sénégal paaden no Pulaar heewide ni jangde yawtata ko ɗum noon woni tigui ko laati toon to Diourbel ko yummiraɗo goto mo duuɓi 49 bannoɗo baccalauréat mum hitande hikka nde o waɗi baccalauréat noon o waddi baccalauréat ko ɓi ko debbo kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe keeɓi kawguel baccalauréat nguel hitande hikka nde hono no holliri kay jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde tonde o holliri noon ɗum ɗo kay ko exemple poɗɗo kay haalede no feewi poɗɗo yañede kadi poɗɗo ñemtinede ɓe noon ɓe mbaɗi kawgel ngel noon koto lycée technique biteɗo lycée Ahmadou Bamba to ɓe mbiyata TL Ba mo Diourbel ko toon ɗum waɗi yummiraɗo o noon koko woppuno jangde mum kay guila kay resa woppi jangde mum kene wona duuɓi nogas hande ko woppuno jangde guila noon woppi jangde kala saaha miijone arnamo kay gam wadde kay ngel ɗon kawguel ha wawa heɓde diplôme makko baccalauréat ko hitande hikka nde noon o felliti Allah newninimo noon o waɗi baccalauréat tawi e nder centre o waɗi baccalauréat kadi ɓi ko debbo ene waɗanno ngel kawgel kamɓe mbaddi kawgel ngel Allah newni noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe keeɓi ngel ɗon kawgel baccalauréat jagorgal kalfina o ɗo fate jangde noon o waɗi ɓe félicité no feewi o félicité debbo e famille o kala o félicité kadi leydi Sénégal kala e hollirde kadi ɗum ɗo kay ko yeru woni ko exemple poɗɗo kay tigui ñemtinede e kala saaha ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen Ousmane Sonko kañum woni hoore jagode mo leydi Sénégal o ardima c'était timmuɗo kikiɗe hanki o ɓe jettima to Cambérène juura yaade kay juuriyade e donade famille aji kay ɓeɗo sagataɓe ɗiɗo wasɓe pittali men e saaha kay contrôle policiére ɓe idori noon koto leegal bitegal leegal islam e ndela Cambérène ɓe jettima to galle jinnaɓe biyetenoɗo Ceerno Ba goto kay e sagataɓe ɗiɗo mayɓe ɓe Ousmane Sonko noon
holliri ton tigi holliri jinnaɓe kay wonde ma laamu ngu daron dole mum ponno kay ma enquête jaaje lumiére waɗe ha tigi ko fati e nde ɗo mayde oɗo saaha joni tawi kadi ko wonde fullu no feewi yimɓe laamu ngu non walla police ji ɗi kolliri tigi nde ɓe didda sakataɓe ɗiɗi ɓe piitigi koye maayo ko hen ɓe jooli kono noon yimɓe leegal ngal hewɓe kolliri tigi ɗum wona gonga saabu sukaɓe gardi foof enen mbawi ndiyam kadi ko hollirde kay wonde koɓe mbaraɓe ɓe joola ɗum noon e oɗo saaha joni Ousmane Sonko holliri kay yeeso jinnaɓe on biyetenoɗo ceerno ba kay wonde ma losgoji jaaƴi tawi kadi ko laaɓɗi ceera ma mbaɗe hen ha ande kay holko woni sababu tigui jaldugol aduna ɓeɗo saggataɓe ɗiɗo nden ɓe ummima to leegal islam ɓe jaɓani koto leegal bitegal Kayora to galle jinnaɓe biyetenoɗo Lamina Dieng woni ɗiɗaɓo saggata ɗiɗaɓo basɗo hatuna fittade mum Ousmane Sonko ɗola yahano toon goto omo yaadi noon e biteɗo Jean Baptiste Tine kañum woni jagorgal kalfinagal ko fati e gueɗe nder leydi e jaccingol laamu wondude biteɗo Abbas Fall kañum woni jagorgal kalfinagal ko fati e golloto woni travail de l'emploi Ousmane Sonko ɗon yettini toon duwawuji mum e duwawuji laamu ngu kala duwawuji hoorejo leydi ndi o holliri kadi wonde losgoji jaaƴi ma lumiére waɗe kay ko fati e ɗeɗo mayɗele ha ande tigui tigui holko saabi ɗeɗo mayɗele kadi kala mo jungo mum tawani moddi hen ma lawol rewne e dow muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha toon to Madina Yero Fula guila hanki noon hôpital militaire de campagne ene tawe to Madina Yero Fula e nder région de Kolda arde wallude kay arde wallude rokkude jungo ɗiɗo cuuɗi cafriɗi tawteɗi toon hôpital militaire o noon fuɗɗima jaɓɓade kay kene wona temedde tato neɗɗo ɓe cellani woni patient e nder ɓen temedde tato hen kene ɓuura sappo kay keeɓi antirde e nder oɗon hôpital ɓe kolliri kadi wonde ɓe mbaɗi opération ngaji ɗiɗi chirurgical woni yimɓe ɗiɗo oppirima e nder oɗon hôpital militaire mo campagne kadi golle ɗe ne jokki ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen teskama noon wayloji kewɗi kay juɓɓinama e gardigo armée sénégalaise zone militaire uji kewɗi kay e oɗo saaha joni keeɓi hesɓe tawi ko commandant ji hesɓe ardiɓe ɗum ko noon kadi bataillon ngaji kewɗi kay keeɓi ardiɓe mumen hesɓe siftinde on noon leydi Sénégal jogui ko 7 zone militaire woni zone uji militaire jeeɗiɗi ɓe jogui e nder ɗin zone uji jeeɗiɗi militaire hen nayyi kay e oɗo saaha joni tigui waylo waɗama e gardigo keeɓi tigui ardiɓe hesɓe ko biteɗo colonel Massa ko biteɗo colonel Massamba Thiam on nomama waɗama mawɗo zone militaire numéro 3 ko kanko wonno noon kanko wonno chef ko kanko wonno tigui ko wiyete chef de cellule emploi to l'état major général de l'armée de l'état major de l'armée de terre ko noon kadi ɗiɗaɓo ko colonel Cheikh Gueye on no mama oɗo saaha joni commandant waɗama mawɗo zone militaire numéro 5 ko kanko wonno mawɗo école militaire des officiers ko noon kadi colonel tati ko colonel Aliouna Samassa on no mama commandant zone militaire numéro 2 ko kanko wonno kay chef de cabinet chef d'état major général des armées nayi noon ko colonel Sir El Hadji Oumar Faye on no mama oɗo saaha joni commandant zone militaire numéro 7 ko ɓeɗo colonel uji ɗiɗo colonel uji nayyi noon kañumen gardina oɗo saaha joni ɗiɗo zone uji nayyi militaire tawi e nder zone uji jeeɗiɗi militaire tawteɗi e nder gendi Sénégal ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sennumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali jagorgal kalfinagal jago leydi Mali kalfinaɗo jagorgal leydi jagorgal kalfinaɗo ko fate malinaɓe wurɓe caggal leydi o habri conseil des ministres kay wonde ɓoyata forum koɓe mbiyata forum international de la diaspora eɓe mbiya ɗum e fidda 2025 ɓoyata kay ma ɗum waɗ tawa kadi ko Bamako jabboto ɗum hitande hikka nde 2025 ɓe kolliri noon Bamako hikka nde noon ko Bamako ɗum ko ñande 17 ha ñande 19 lewru juillet ɗum gonne nuttem mabɓe noon hikka o ko enjeu et défi dino diaspora au cœur du développement économique et national woni mujibu jonde de noon ko yidde ɓeydude kay jokkodiral moƴƴal hakkude laamu ngu e diaspora leydi ndi e yidde kadi walludeɓe kay noɓe mbaɗiri investir yidɓe artude yidɓe gollade leydi hen ha mbawa tigui gollade ha no hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Mali keddoɗen e nder jonde jagorde sakkitinde joɗade kay toon to Bamako jagorgal leydi ndi kalfinare ko fate cellal aade holliri tigui wonde e oɗo saaha joni e nder nde ɗo yontere kay won teskama rafi biteɗo denga tawi kadi ko rafi jogonoɗo kulhulil no fewi ƴellitinoɗo e nder leydi he o holliri tigui e nder nde ɗo yontere kay rafi o yatiri ɓaawo ɗum ustima no fewi
kono de haɗani ha joni horajo transition leydi ndi hono général Azimi Koita o irima leydi ndi kala ɓesguji leydi ndi kala nde ɓe to tigui rentade ganda rafi o nani hen mbawa kadi tigui ganda kay ko pulare heewide ni wonde rentade kay ɓuuri safrade ha joni ko leydi Mali keddoɗen caggal kayinde ñangu waɗano e usine de ciment tawateɗo to nokku biteɗo Selenkiñi jangu ngu noon wanno ko guila ñande goo lewru juillet nde gonɗe du Selenkiñi noon tawi nder région de Kayne hono biteɗo Ibrahima Diawara kañum woni président directeur général IB groupe kañum kadi ardi oɗon usine o yetti noon o yetti kay o yalti kay e deƴƴere makko o waɗi tigui haalande makko yalti e deƴƴere wadde haalande makko kay e nder haalande noon ko wadde erango e jaam e deeƴe kay woni la paix nder tata nder leydi he o jarni noon dendagal kay ɓen hollirnoɓe succi e mumen faade makko o yetti kadi o jarni dendagal partenaire uji makko e collaborateur uji makko e rima noon de jaam woni paix e unité nationale teskete tigui e nder leydi he o wi noon yoɓe gandu kay malinaɓe foof yo gandu kala ko kaldigal nafani kay wona gañamtumago wona tigui wawi nafde ɗon ɗum gañamtumago haydara ala ko nafata e nder leydi he habruji men demgal pular senumima to leydi Mali jabbordeno ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ko fate roɓino Afrique Alassane Oumar Mbodj a salminama en calmitima kadi Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique ñalawma hande o pour leydi Côte d'Ivoire toon dey Henri Joël Andry Kouadio ko président taw ko de la jeunesse scolaire et universitaire de mon PDCI RDA kanko de wawi hono jagge toon ñande aljumare nayyi lewru taw ko kadi ko morceau uji nayi ɗano gasi joyyi taw noon o addi toon koɓe mbiyata trouble à l'ordre public o ɗum noon ko caggal kay nde wotton ko mbiyata hono provocation ɗum noon wonande commission taw ko trouble de l'ordre public ɗon de o jagga wonande noon avocat makko mbiyata on Emile Subi ko on dey hono bayyini kaɗo haala e nanngal makko guine toon dey IFDG mo Cellou Diallo taw kadi ko wawa kadi hono yuɓɓinde congrès mum mo jinno wadde e ñalawma hande o ɗum noon e oɗo saaha kamɓe dey ponno wadde ko ñalawma hande o dewo hoore biir jeegom lewru wono morceau ujunaji ɗe nogas joyyi kono e oɗo saaha dey parti o woni landaka koko haɗa wadde ɗum ɗo rewan gueɗe mabɓe koko dartina e oɗo saaha ɓe mbi noon aɓe paadi ha cour mabɓe suprême wawa kadi artirde taw kadi ko jowgol mabɓe taw kadi ko gonga e oɗo saaha ma waw hono yaltude ɓe ganda gonga halto woni mari koye e landaka malla woni koye e laamu RDC Congo ñande aljumare nayi lewru ko morceau ujunaji ɗe nogas joyyi hono gaddiɗo leydi tafari ko Rwanda Paul Kagame waɗi conférence mum de presse huccinde kadi e ɓesgu ngu kanko noon gaddiɗo hono leydi ndi ɗo o wawi wiide wonde o arti e nanodiral ngal ɓe ciifodirno hakkude mabɓe e RDC Congo toon to Washington ɗum noon wonno ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru korse ujunaji ɗe nogas e joyyi taw kadi ko wonande kay gardiɗo taw ko leyɗe dennide Amérique ko Donald Trump kañum ɗowanno nguɗon batu Gabon ene wandi ko wiyete ko la déclaration taw kadi ko bindaɗo bayyina ñande alkamisare wono ɓennuɗo taw kadi ko on woni la première dame Sylvia Bongo e kanko e ɓiyiko biyeteɗo hono Noureddine Bongo Valentin ɓe mbawi kadi wono haalde artude kadi e gueɗe ɗeɓe mbaɗanno toon ɗe caggal kadi ndeɓe nde Ali Bongo follono toon kamɓe ɓe jagga ɓe garti hen kanko dey o wi wonde e nanggal mabɓe toon ɓe dañi toon caɗele no feewi ha ni kadi jawdi mabɓe ko ɓuuri hewde en ene wayno dey wawi kadi hono ƴettede e caggal kadi nde wanno toon kanko waɗa conférence makko de presse wonno ko ñande aljumare toon ɗum noon o wonno ɗum noon ko oɗon conférence o wonno toon to libre taw ko de ville bandiraɓe musidɓe tedduɓe Radi Abouba ko ɗum ɗo de wonno ko mbawɗen tongude e dongre Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj ko mo sando gam weltare Ayawo TV
Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabruji men e nder dongre Afrika takkusana juulama ha to galle ceerno Amady Tidiane Alpha Mama Sileba to Modane ha to galle makko Samassa Kilinkara ka heeɗi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia peka wide ha to galle makko to Darel Barke ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓeri koto dowlaji tentuɗe Amérique puɗɗorɗen to dowlaji tentuɗe Amérique biteɗo biteɗo to dowlaji tentuɗi Amérique hono biteɗo Elon Musk ko joom ngalu ko milliardaire kewɗo ngalu no fewi Amérique naajo tawi kadi ko ex sehil Donald Trump e oɗo saaha joni cihlagal mabɓe noon koko ñoli bof kanko Elon John noon koye ndina mbadi ke kanko Elon John kanko Elon Musk o holliri tigui aset hanki o wonde kay o tafi landa makko dawrugol ka landa noon o yinir ɗum ko America parti woni tigui le parti de l'Amérique o holliri noon yidde makko kay oɗo saaha joni ko lombade hakkude kaɗo landa wiyete ko républicain et démocratique en kay yidde tettude laamu ngu ha laaɓa e juuɗe mabɓe o wi noon e nder hello makko kay holli nder hello makko x holliri tigui wonde kaɗo landa kañum tigui latoto troisiéme parti saabu kay o teskima e nder dowlaji tende Amérique woni toon tan ko landaji ɗiɗi wiyeteɓe de démocrate et républicain o wi noon wonde kaɗo landa wiyete le parti américain ka ari tigui ko tottidde Amérique naaɓe liberté mumen ha timma habruji men ha joni to dowlaji tentude Amérique ha joni bilan ko fate mayɓe kay e yoolaru caggal ko toɓoji kewɗi ndiyam jaadude hendu jippinoɗi toon to Texas bila mayɓe o bila ñalawma hande o ɓeydima no fewi saabu kay bila sakkete moɓe kolliri e oɗo saaha joni eɓe jaara capanɗe joyo neɗɗo wasɓe hen fittade mum e nder ɓen capanɗe joyo mayɓe noon hen sappo joyo ko kurkaji woni ko sukaɓe tokosɓe koto leydi Palestine paɗena e mbadi jaam no artiri kay e nder artiri e nder Gaza no guerre dartori hakkude hakkude mabɓe Israël kay holliri ɓe nulisete timmuɗo kay alada hande o toon to Doha lamorgo leydi Qatar tawi koye mbadi kaldigal kay no jaamo artiri en kadi no Hamas woppitiri dendagal otage uji mabɓe nangi kay guila 7 octobre 2023 fade oɗo saaha joni habruji men demgal Pulaar koto leydi Iran paɗen militaire uji ɗiɗi tawi koɓe martabuji towɗi martabuji officier ɓe mbasi pittali mabɓe alada hande o jeegom lewru juillet to hirnangue leydi Iran e saaha kay ɓe gonno e wadde désamortissé woni tigui firtude e bombo goto tawi kadi ko bombo mo Israël ayno guila e saaha guerre mo balɗe sappo e ɗiɗi guila nden kay ona bombo caggal kay teskede bombo o koko yanno heɓani explosé ɓe jiɗɗo noon ko désamortissé bombo o firtude bombo o ko ɗon bombo o kay e saaha ɓe mbaɗata ɗum manipulé fetti kamɓe koninkoɓe ɗiɗo mbiɗen ɓe martaba officier ji ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe koto leydi Russie paɗena guerre Russie Ukraine ina jokki kay ha joni armée leydi Russie ɓe kolliri aleda hande o wonde ɓe tetti guure ɗiɗi kese guure ɗiɗi kay ɓe tetti e oɗo saaha joni ɓe tetti ɗum eɓe juuɗe ha laaɓi koninkoɓe leydi Ukraine atte juuɗe mabɓe ɗum noon koto funnague Ukraine hen wuuro woton tawe e nder région moɓe mbiyata Donetsk to funnague leydi ndi wongo ngo noon wiyete tawe tigui e nder région mo Kharkiv ene tawe to rewo ɓaƴƴo funnague leydi ndi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonnode ko min tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba so tawi ko roɓiɗo do Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ta karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba gorko mo Likseyba gorgol ñalawma janggo noon so tawi ko ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Boulay Sar gorko mo ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe guiɗo fulɓe kala kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.